Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe jaygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortorake be tindinoje meɗen. Tindinore nde garden en tindinay hande ɗum dede ko larani hala Google Contact, lawol ngol a tokkata a sauvegarda contact ji maɗa ha Google Contact, a sendira be kala nde a wari a sanje téléphone fuu sey to a eggini numéro ji maɗa a déplace ɗi e ko nandi be majum, ma bo to téléphone maɗa majji ko hunde feere fototiri ni a siwto be dede asnugo contact ji maɗa tawa numéro ji maɗa majji sey to a tokkiti aɗo ƴama himɓe numéro ji mum e ko nandi be majum. Banta en matinno ko sali to a sauvegardi numéro ji maɗa ha nder Google Contact ni a siwtake dede ko a sanji téléphone sey to a yerɓi numéro ji to a connecti adresse mail maɗa ɗo dede téléphone wa ngama kesa nga keɓɗa ni numéro ji maɗa ɗi pat maji ɗi gartay. En lorto ɓawo seɗɗa mi tammi on siftora vidéo ngol galnoɗen balɗe salide vidéo len tindini application ji ɗi Google application ji feere feere limti kotta application ji jeetati en matini yimɓe to ɗi pottani on mari haaju min gaɗa vidéo dow maji on mbawa windango min babal commentary e vidéo may ɗo mi laari ngol seyni ɗuɗɓe nder moɗon daari vidéo may sosai e ngol seyni ɓe min daari commentary ji ɗuɗɓe nder moɗon bo ɓurna application ji may ɗi pat maji on mbi ɗum application ji dede kanduɗi min gaɗa vidéo dow maji. Woɓɓe feere sufti mi tawi ɓurna ko yimɓe ɗo sufta dede Google Contact ɗo ɓe mari haaje en gaɗa sharha dede dow magel en détailla dede ni no goɗɗo téléchargirta application ma e dede no yata sauvegardira contact ji muɗum ko nandi be majum. Ngam may ɗo min kosani on alkawal to Allah mo yerdi yugo dede non bo on dariri vidéo may ɗo himɓe daari vidéo may sosai ɗuɗɓe gaɗi like gaɗi comment on partage lien man bo ɗum dayi non may ɗo fottani min sosai dalila may ɗo min kosani on alkawal minon bo min tammi ɗi may application ji ɗi min matini hatton may ɗo ɗi pat maji sei to min gaɗi vidéo dow maji gotol min tindinay dede no ɗum salorto. Ngam may ɗo hande min kosani en alkawal min gaɗa vidéo dede dow Google Contact no a téléchargirta ɗum e no a watta ma activa dede warta contact ji maɗa ɗi pat a horaɗi ha Google Contact may ɗo e nden warta kala numéro ma kesa ka keɓɗa fu ta sauvegarde ka sauvegarde ha Google Contact may ha email maɗa heɓa to a sanji téléphone wala ko yaluma be yerɓugo numéro ji ko ha pis en ko sim MTN ko orange ko nandi be majum ma bo téléphone am majjimi dede asni contact ji am. Ngam may ɗo gatani vidéo may ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare heɓa paamo dede tindinore may ɗo non tammi salorago yugo mi andi vidéo may ngol juutai ngam ɗum tindinore dede juunde seɗɗa hani goɗɗo watanade hakkilo en tindina ɗum be hakkilo bo heɓa dede sakiraɓe pat paama. E non bo miɗo ɓedda on hokkugo muñal yugo balɗe ɗo fu on gi'an min bayri waɗugo vidéo ji e ɗuɗɓe nder moɗon bolwani min gaɗani min woɓɓe min ɗo dara commentiji moɗon ɗo ƴamtono min bayri waɗugo vidéo ji on bayri laarugo ɓe ɗo bollana min gal WhatsApp e ko nandi be majum. Miɗo matina on min ɗo no sukli ɗum sungurlaji ko ɗi kayru kanjum waɗi on gi min bayri waɗugo vidéo ji e miɗo matina min puɗɗiti yahugo école jotta bon goɗɗo yahan école to weeti warta hakkikide ko nandi be majum ni en andi ɗum hunde on dede marde saɗino seɗɗa ha heɓa waɗa recherche waɗa vidéo ji man ɗo. Ngam may ɗo yugo ɓe sukleji man fu min tawi hanayi bo min acca en bandi may ɗo en gudina chaine meɗen mayɗen ngala gaɗa vidéo ji. Ngam may ɗo min ɗottoro on yugo vidéo ji may waɗugo ɗi ɗum hoyayi ɗum saɗi ɗo to min gaɗi vidéo ji isinɗi may ɗo ɗi caɗɗi min gi on darayi ɗi on palaki ɗi ɗo non may ɗo ɗo décourage min amman to min gaɗi vidéo may ɗo on darigol sosai on partage ngol lien man himɓe ɗuɗɓe dari gaɗi like gaɗi commentary on kolli min e non may ɗo komin gatta may ɗo ɗo fottana on min on bo encouragé min heɓa min gadduna on dede vidéo ji luttuɗi may ɗo e tindinoje may ɗo ni tammi on pamanem sakiraɓe. Ngam may ɗo tan ɓillon be surutu e dille nder vidéo may ɗo puɗɗen tindinore may ɗo ngien dede no kattanmi salorago. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu tan gejjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa ton memi dow maji on daari alama kungel feere wari banta alama lenguru sei on mema dow magel banni ɓawa ton memi dow magel on daari ko garti han konta ton sei gar on mema ngel dow to ɗon hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum nonnon tan gejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo may ɗo ngol fottani on tan gejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tan gejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage a lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara mbotoro be majum. Yawwa arande man ɗo ni to en gari sakiraɓe to goɗɗo mari haaje ha télécharge application Google Contact may ɗo to a wala Google Contact may ɗo to a wari a nasta dede ha nder Play Store maɗa mi tammi mo fu andi Play Store muɗum nda Play Store am ɗo ɓawa to mi nasti nder Play Store sei mi wara dede mi winda Google Contact ɓawo ndaari mi windani on sera ɗon da ɗum ɗo windi a tabbitina a windi bani to a windi ni ɗum waddunete to waɗi recherche ɗum waddunete foti ɗum waddunema application ji may ɗuɗɗi amma tabbitina a sufti ngel mi tindiniri nda ngel ɗo a laari no ngel wayi
alaari ndangel ɗo hami mawni nangel boɗɗum heɓa ndaron mi tammi o ndaari nda inde magel nda logo magel no Google Contact a tawan dede ɗum waddama a installa ngel se a installa ngel déjà min mi arti mi installe application may ɗo alaari ɗum horliyam mi maɓɓita ngel ouvrir tan se mi mema dow magel banni ouvrir se mi maɓɓita ngel jotta mi maɓɓiti ngel alaari nde mi maɓɓiti ngel dow adresse mail je ɗum waddaniyam dow adresse mail ngel connecti ngel dow téléphone may ɗo to on ndaara no boɗɗum ɗo ɓe kollimi déjà wala jotta nda ɗo ɓe kollimi aucune contact mi woni dede ha compte ɗo wala contact mi connecté ha dow compte ɗo amma ɓe holliyam woodi adresse mail ji feere connectiɗi dow téléphone am ɗo ɗiɗo mari contact ji ko watta 2439 ko watta contact ji ujune ɗiɗi be temere nayi ɓe capan tati e jeenayi to jotta exemple to mi warayno mi mema ɗo nda ɗo dede ha adresse mail jam may goni to mi wari mi memi dow majum banni ɗum waddanayam différence compte ji adresse mail jam se mi sufta adresse mail dede ha contact ji am goni misalu man min man ɗo nda adresse mail ngel se mi sufta dow magel banni ɓawde mi sufti dow magel a laari hangel o nda contact ji kewi nda contact ji ɗuɗɗi to a mari haaje laarugo nombre contact ji maɗa ɗi marɗa himɓe noye marɗa numéro ji mumen se a wara dede nda ɗo hami cappani ha alama didi tati ɗo seragal jungo nano se a wara mema dow majum ɓawta memi dow majum ni ɗum waddante ɗo ɗum hollete nda nombre contact ji e enregistré ɗi ha dede dow adresse mail ma mi tan mi on ndaari 2233 contact ha dow adresse mail am ngel miɗo mari contact ji himɓe ujune ɗiɗi be temere ɗiɗi be capan tati e tati on ko connecti dow adresse mail ngel amma ngela ɗo on laari o kolli aucune contact wala contact connecti dow magel mi tan mi on paami to mi lortotono mi wara mi mema dow ɗo man ɗo mi sufta adresse mail exemple je ɗo mi tan mi on ndaari je ɗo to mi warano mi mema ɗo may ɗo déjà on ndaari kanjum ɗum waddani am 205 contact ji temere ɗiɗi be joyi on mi connecti dow majum kanjum on to hawri contact ji man ɗi pat maji on hokkata en dede nombre je ɗum hokkuno en dede ɗo contact ji temere ujune ɗiɗi be temere nayi be capan tati e jeenayi mi tan mi on ndaari to an to a wari ɗo a tawi to woodi contact ji maɗa sowe garduno ha dede adresse mail ma a yiyan nombre maji dede ba hami holluma a yahata a laara ɗo to wala bo a tawan banta ɗum waddi jotta ɗo aucune contact dans ce compte mi tan mi a laari to ɗo sawi diki a connecti a télécharge application ma a timmini ɓawo to a télécharge ɗum a timmini a tawi contact ji maɗa sowe gardaki ɗo a yiɗi a yaha sowe garda ɗi a yaha hawsa ɗi pat maji a wata ɗi ha adresse mail maɗa may gam ɗi sowe garda ha Google Contact maɗa no a watta gam may ɗo se a wurto nder application may ɗo se a yaha nasta ha paramètre téléphone maɗa téléphone je mi tindinirta ɗo ɗum téléphone Samsung mi tindinirta gam may ɓen marɓe téléphone ji feere sin techno ko Infinix ko nandi ɓe majum se on ndaara dede gam yake feere ɗum feerotira be Samsung may ɗo e paramètre ji may ɗi ɗo feerotiri gam may se on ndaara ha téléphone moɗo onon bo dede sin tindinoje ɗe may ɗe mi tindini gam yake feere ɗum feerotira seɗɗa nda paramètre e téléphone nam ɓawa to mi nasti nder paramètre téléphone nam ɗum maɓɓitantake am banni mi dirto less se to mi wari dede nda ha lignewol ngol bon mi hokkata mi holla on flash kuje ɓalejum ɗo se a wara ha ɓe windi compte e sauvegarde nda ɗum ɗo hami warani en alama on ndaari alama banta clel ni ɗo compte e sauvegarde mi tan mi on ndaari boɗɗum se a wara mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum ɗum waddante se a wara dede nda ha ɗo hami warani en alama ɗo ha lignewol ngol ɗiɗaɓol dow sauvegarde ɗo ni ɗo se a wara mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum ɗum waddonoyte banni to ɗum waddonoyma banni ɗo se a wara nda ha lignewol ngol mi wiyata tataɓol na ɓe windi sauvegarde mes données nda ɗum ɗo mi waranta en alama mi tan mi on ndaari mi fota mi wanna en flash kuje boɗejum ɗo kanjum waɗi mi tan mi on ndaari ha mi watta alama mi memanta en ɗo to a wari se a mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum a laari kuje ɗo may ɗum désactivé se a activa ɗum sere jungo am ñamo ɗo se mi activa fu ngel ɗoni mi tan mi on ndaari mi activi ngel jotta to a activi ngel se a loro ɓawo a waɗa retourne gotel back ɓawa to a lorake banni ɗo se a wara nda ha de troisiéme lignewol ngol ha ɓe windi compte de sauvegarde nda ha mi waranta en alama mi tan mi on ndaari couleur may sanjo seɗɗa ha mi waɗani en alama ɗo se a wara mema dow majum to a memi dow majum ɗum waddante différence adresse mail ji gonɗi dow téléphone maɗa to ɗi ɗuɗɗi min a laari ɗum waddani am adresse mail ji kanji nayyi adresse mail ji nayyi woni dow téléphone am ga mi sufta dow adresse mail ngele mi yiɗi numéro ji am may ɗo ɗi koota si a sufta an ma to ɗum adresse mail gotel marɗa ma ɗum gotel may ɗum waddantama si a sufta ngel jota min mi sufti je arande ɗo je Adam bin Haroun 00@gmail.com ɗo mi sufti ɗum kanjum ɓawa to mi sufti ɗum on ndaari no ɗum waddaniyam se mi wara dede nda ha less ɗo ha alama ok hami cappani en ɗo se to mi itti kungel ɗo ɗum wanga boɗɗum ha holli alama ok ɗo se a mema dow ok man tan to a memi ok ɗo ni a waɗi ok jotta to a waɗi ok se a waɗa retour nde gotel ɓawo a lorto back ɓawo nde gotel ɓawo to a lortake ɓawo se a wara ha lignewol ngol arandewol ha ɓe windi compte se a mema dow compte man banni ɓawo to a memi dow compte may ɗum waddante fahimma adresse mail ji maɗa ko nandi ɓe majum se a sufta adresse mail ngel may ngel a suftunoto ɗo nda je mi suftuno je arande ɗo Adam bin Haroun 00@gmail.com jinda ngel ɗo se mi wara mi mema dow magel banni ɓawo to mi memi dow magel ɗum waddani am banni se mi wara ha dede ha chatol ngol ragariwol ha mi waɗanta en alama ɗo mi tan mi on ndaari se mi wara mi mema dow magol banni
ɓawo to memi dow magol si a tabbitina nda ha ɓe windi alama contact ɗo ha mi waɗanta en alama ɗo ha ɓe windi contact ɗo a tabbitina ɗum active jotta alhaari yiyama min kay ɗum active an foti a tawanoy ɗum désactive banni alhaari mi désactive ɗum to si a active ngel ngel ɗo ha mi waɗanta en alama ɗo mi tammi alhaari si a active ngel banni alhaari mi active ngel jotta to a tawi no je maɗa mi désactive si a active ɗum yawwa to active ɗum si a wara ha dow seragal jungo maɗa ñaamo dow ha mi waɗanta en alama nda ɗum ɗo ha to ɓunta ton ɗo si a wara mema dow makon banni alhaari ha to ɓunta ton seragal jungo ma ñaamo ha mi waɗanta en alama ɗo si a wara dede a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum ni si a mema dede ha ɓe windi SYNC ɗo maintenance a mema dow majum banni tan to a memi dow majum ni to hala timmi jotta contact ji maɗa ni dingay sauvegardago ha dede dow adresse mail ngel may mi tan mi alari to alari no dernier kuje ɗo je mi waɗi ɓe holliyam dernier calendrier nde mi active ɗum may ɗo le 26 novembre 2020 à 2h43 jotta ko mi waɗanta on vidéo may ɗo ɗum jamdi ɗiɗi jemma be minti 34 2h43 mi tan mi alari to jotta ɗo a active ɗum kala contact maɗa je a waɗi sawe kala contact ji maɗa ɗi marnoɗa fuu ɗi kota dede ha dow adresse mail ngel may ɗo ça veut dire que jotta so ɓe gardi contact ji maɗa ɗi pat dow adresse mail maɗa ngel may ɗo ni tan mi on paami sakiraɓe lawol ngol goɗɗo tokkata dede so ɓe garda contact ji muɗum ha dow ɗo may ɗon bana on on ɗum tindinore nde mi tindinima ɗo mi matini on ɗum Samsung téléphone Samsung mi tindinide dede ɓen ɓe marɓe sin téléphone ji ko Infinix ko Tecno ko Itel ko nandi ɓe majum on dara onon mani ɗum presque ɗum hunde woore amma yakke feta paramètre me ɗo e ɗum sendira to en gaɗu jotta a fotti be sobajo maɗa a hokkima numéro mako kesum a yiɗi a sauvegarda ɗum e a yiɗi bo a tabbitina a sauvegardi ɗum ha dow adresse ngel may adresse mail maɗa ngel may ɗon no sauvegardirta ɗum exemple a waran ɗo babal wadugo numéro so a waɗa numéro man je a yiɗi a sauvegarda exemple mi waɗi numéro ɗo ɓawto mi waɗi numéro min timmini na yita ɗum waddaniyam mi ajouta ɗum ha contact ça dépend de téléphone maɗa sey mi mema ɗo ajouté man ɗo banni ɓawto mi memi ɗo ajouté ɗum waddaniyam mi créa contact ɗo to mi waɗi banni ɗon na on giɗum waddaniyam mi waɗa prénom non nda numéro e ko nandi ɓe majum mi tan mi on darina ɗum waddaniyam to mi yiɗi mi tabbitina to ɗum sauvegardi a laare diga ɗo a laare nda adresse mail maɗa may nda adresse mail am a laari photo profil am nda inde may rande Adam bin Harun Adam bin Harun 00@gmail.com to ɗum waɗanayima tawi na ɗum adresse mail ngel may ngel giɗɗa ko ɗum hollima ɗum dow sim ko ɗum dow hunde feere to a wari si a mema ha dow alama flèche el ngel nda alama flèche ngu mi tan mi a laari on cappanima ɗo si a mema dow majum ɓawo to a memi dow majum ni a laari no ɗum waddaniyam adresse mail ji feere feere gonɗi dow téléphone am ɗum yiɗi jamiyam to mi yiɗi dow adresse mail ngel mi yiɗi mi sauvegarda sei mi sufta adresse mail je mi mari haje to mi yiɗi sauvegardugo ɗum bo exemple man ha dow téléphone sei mi wara nda ɗo ha less ɗo haɓe windi appareil ɗo to ha appareil ɗo a sauvegardi numéro may ɗo ha dow nder téléphone maɗa to ɗum adresse mail feerel warta haje bo si a sufta nder adresse mail ji ɗi may to amma min ɗum adresse mail ngel may gongel arande ɗo ɗum hangel on dede ngel mi sufti sei mi mema dow magel tan sei mi wara mi winda inde nom et prénom sei mi enregistra mi sauvegarda tan to ɗo mi sauvegardi ɗum jodake dede ha dow adresse mail am to mi lortata ɗo dede ha nder Google contact je mi télécharge nogo banniɗo ɗo mi wara mi wartira dede adresse mail am ngel may gongel dow a yiyanda contact jam hayɗi pat maji ɗi sauvegardi to ɗo to téléphone maɗa ko a sanjugo téléphone wala ko yaaluma be jaɓugo sey to a hoosi a riɓita déplace noy wala ko yaaluma be majum fuu adresse mail maɗa tan amanoto adresse mail maɗa bo yimɓe ɗuɓɓe ɗum ɗo sargo ko woni adresse mail ɗo ɗum kanjum woni dede ɗum giyoton ɗo nda inde may bindol ngol cewgol ngol mi windi Adam bin Harun 00@gmail.com ɗo kanjum on adresse mail am to ɗum sargima ma to a mari haje laarugo ɗum ɗo ha ɗum hoyamma laarugo ɗo nastu Play Store maɗa banni exemple to a wari a nasti dede ha nder Play Store maɗa exemple ha mi warana on seɗɗa téléphone maɗa e banni to a wari a nasti nder Play Store maɗa nda Play Store to mi nasti dow majum banni si a lara seragal jungo maɗa ñamo to a watanino adresse mail maɗa photo profil a yiyan banni je am ɗo to a watawi bo a yiyan fuɗɗode inde maɗa to inde maɗa Adamu ma a yiyan to inde ma Shuaibu a yiyan S si a mema dow majum ɓawta memi dow majum ɗum waddante banni a yiyan nda inde man dande mi tan mi a laari exemple hami wanna on goɗɗum heɓa no daroton nda inde may hayre woni ɗo an wiyata Adam bin Harun 00@gmail.com to kanjon inde adresse mail maɗa hayre on a sigoto be mot de passe maɗa je wakkati a maɓɓitano adresse mail maɗa mot de passe je a waɗuno kanje on a tabbitinta a waɗi a sigake a mandake ɗe yawwa to ɗo to a sanji téléphone ni to a wari a maɓɓitiga doga to a wari a nasta ko Play Store maɓe ƴamete si to a waɗi adresse mail si a wara a waɗa compte adresse mail maɗa may tan be mot de passe maɗa to a waɗi ni ko ɗume maja pat lortoyto mi tammi on paami sakiraɓe mi tammi on paami tindinore may ɗo vidéo may ɗo ngol juuti kam ngam may ɗo se on gaɗa muñal mi tammi tindinore may ɗo nde famake e to woodi ko on paamayi bo on mbawa windango min less babal commentary on mbiyamin on paamayi dede e woodi ko on paamayi
minon bo min lorto min kabda min tindina on ɗum e nen non to min daari video men gol fottani on ɗuɓɓe nder moɗon daari gol min daari like moɗon ɗuuɗi e commentary ji moɗon min neɓata min gaddanayi on video dow deedi application ji luttunoɗi ɗi min mbino en isin Google Photos, isin Google Drive, isin Google Family Link, isin nan kam Snapseed e ko nandi be majji application ji waɗi ɗuɗɗi limtunoɗen ɗuɓɓe nder moɗon bo min mari haaje min gaɗa video ji dow majum amma ha min gaɗa isin video ji on ɗo se min tabbitina e video ji ɗi min gaɗi ɓawa kandi pottani on daara ɗi deede no ɓerde yiɗi banta video ngol me salinogol ngol min gaɗi nder wakkati seɗɗa yimɓe daarigol ko watta yimɓe ujune tato daarigol ha ɓe hunde min daari commentary ji moɗon ɗuɗɗi e like e ko nandi ɓe majum to gam mayɗo non mayɗo ka fottani min onon bo min tammi ka fottanayi on ngam mayɗo on jarama banta mi matini on deede isin ɓen herɓanaɓe min message ji yake feere ko ha WhatsApp e ko nandi ɓe majum ko ɓen gondaɓe ha groupe ji WhatsApp on giyan min mbayri waɗugo vidéo ji man min tawi min mbayri yerɓugo lien ji min non ko kawon muñal wallahi ɗum sungurlaji ɓuuri kayru miɗo matina min ɗum jaa école to goɗɗe yehi école bo hedde warta ha kikiɗe ɗon sungurlaji feere ko nandi ɓe majum ɗo ha a wiya suklitake a waɗi vidéo ji man a jabake message ko moyejo fou yake feere ka saɗata on gerɓani min message ji on gi min neeɓi min jabaki on ni andena min giɗa jabago on may ɗo ɗum sungurla on ɓuuri sembe mi tan min pamani sakiraɓe ngam mayɗo on jarama ɗum dirtawo moɗon Adamou Haruna sey to en potti ha vidéo tan mi ngol warugo yeeso. Wassalamu aleykum.